Jam waali e mon, banndiraaɓe musidɓe hettiyankooɓe Damga Info. Eɗen ni ɗo e hoore jaayndeeji men e ɗemngal Pulaar. Hannde noon eɗen puɗɗoroo hono jaaynde L'Observateur, kañum noon finiri hannde koye candidat de Macky Sall. Les secrets d'investiture, la conférence des leaders élargie de Benno Bokk Yaakaar convoquée ce samedi au palais. Ko anndinde Macky Sall, président mawɗo leydi o, omo joginoo kandidaaji keewɗi ɗi ngannduɗaa koye woɓɓe fotɓe wonde e Benno Bokk Yaakaar. Kanko noon, conférence des leaders, haɓe noddi réunion samedi garooɗo heno toon to palais. Pour waawde ustude tension, APR rencontre hier pour amortir le choc. O wi APR yiitondiri e ɓe ɓe ngannduɗaa ko kandidaaji ɓe ngannduɗaa ne mbaawi haaldeede. Haa jooni eɗen payi e journal Le Regard. Le Regard noon ko haali koye affaire Dar es Salaam, sommet mawɗo baɗnooɗo ko faati e système alimentaire en Afrique. Omo ngannduɗaa ko Macky Sall, ko kañum wi: "L'Afrique ne devrait pas avoir faim ni de soif." O wi Afrique fotaani heyɗude, fotaani ɗomɗude. Haa jooni eɗen keddi e politique, jaaynde Le Regard haalani en koye omo ngannduɗaa ko Youssou Ndour. Démission de Youssou Ndour, Youssou Ndour ummiima e Benno Bokk Yaakaar. O ruttitiima e mouvement makko Fekke Macci Boole. Eɗen cabbi choix mawɗo mo ngannduɗaa ko choix candidature Benno Bokk Yaakaar ganniiɗo haaleede e ndee ɗo weekend. Voilà. Ko ɗum woni ko journal Le Regard o haalani yimɓe. Haa jooni eɗen keddi e konku oɗo mo ngannduɗaa ko kañum woni 24 Heures. 24 Heures kañum a haali koye ko ngannduɗaa ko souveraineté de mantra de la présidentielle. Ko ngannduɗaa ko pour élection garoowo présidentielle o, geɗe makko waawa rewde laawol, waawa kadi haaldeede no foti haaldeede ni. Eɗen keddi e journal mo ngannduɗaa ko kañum woni 24 Heures, ko faati e Maggal Touba, ɓe ministère de l'Intérieur wi fodde 271, woni 271 neɗɗo nanngaama toon to Maggal Touba. Haa jooni eɗen keddi e journal L'Évidence. Journal L'Évidence haali koye bilan mo ngannduɗaa ko train o ko nawi. O wi près de 4000 voyageurs par train durant le Maggal. Train fof ne nawa fodde 4000 voyageurs. Eeyi. Ɗum noon kadi eɗen ngarti kadi haa jooni journal o haali ko rencontre du mouvement de rap et ministre de la Justice. D'autres libérations en vue. O wi ko kawritgol hakkunde ɓe ɓe ngannduɗaa ko yimooɓe artiste en, e o mo ngannduɗaa ko ministre jogiiɗo affaire ñaawoore. Omo ngannduɗaa ko Awedi, Degeti, Xuman, Fou Malade e Madior. Kamɓe holko ɓe kaaldi omo ngannduɗaa ko ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall. Haa jooni eɗen keddi e L'Évidence, eɗen kaala, o wi comment Serigne Modou Bousso Dieng promet la candidature de Abdoulaye Sylla. Koye affaire candidature Abdoulaye Sylla, holno Serigne Modou Bousso waɗiri fodde haa yimɓe ɓe mbaawi faamde candidature Abdoulaye Sylla. Haa jooni eɗen keddo e présidentielle 2024, eɗen ngoni e jaaynde o mo L'Évidence, o haali koye mo ngannduɗaa kawritgol parti biyeteeɗo LD Debout waɗi investir Khalifa Sall comme candidature mumen. Haa jooni eɗen keddi e ko ngannduɗaa ko kañum woni élection présidentielle, o mo ngannduɗaa ko président Macky Sall. Eɗen cabbi décision makko final mo anni kamɓe e leaderuji conférence des leaders de Benno Bokk Yaakaar ngam suɓaade hol gonoowo candidat maɓɓe. Eyi, haa jooni eɗen ngoni ɗo e jaaynde Point Actu. Point Actu noon, kañum ne haali koye o mo ngannduɗaa ko démission Youssou Ndour, woni mawɗo gardiiɗo Fekke Macci Boole. Youssou Ndour noon holliri hankadin jaadugol makko e Benno Bokk Yaakaar, wayno ko gasi haa laaɓi ni. Kanko Fekke Macci Boole, o président Fekke Macci Boole, sur le même tempo ko Youssou Ndour. Kamɓe fof ko kamɓe ndendi e yiyannde wootere, kamɓe e ɓe ɓe ngannduɗaa ko kamɓe ngondi e Fekke Macci Boole. Eɗen paati jooni haa jooni e politique kadi keddorɗen. Point Actu kañum ne kadi winndi ko faatude e candidature mo Macky Sall, présidentielle 2024. O wi ko Macky Sall à quitte ou double le président face aux autres intérêts. Un candidat du PSE et de la fermeté. les partenaires extérieurs dans le calcul. O wi ko Macky Sall kañum koko ummi tan walla koko yiɗi hedditaade. Ko Macky Sall kadi ko ngannduɗaa ko kañum woni candidat mo ngannduɗaa kañum waɗi Sénégal émergent. Kadi Macky Sall ko kañum kadi heddi e fermeté e wiide kañum to nanngi ɗo ko ɗoon tan nanngi ko faate pour reende leydi ndi ngam jam leydi ndi. E jooni eɗen keddi e Point Actu, o haalata kadi koye, o wi les partenaires extérieurs dans le calcul. Ɓe ɓe ngannduɗaa ko kamɓe mbaɗatnoo ɗo investir jeyaaɓe e leydi, caggal leydi. Oɗo e sahaa ɓe ngoni koye ƴeewtinaali keewɗi, calculaaji keewɗi ngam anndude holto ɓe payi. Eɗen keddi e jaaynde Sport Le Peuple, kañum ne arti koye kawritgol ɓe ɓe ngannduɗaa ko Sénégal e Rwanda ñalawma aset janngo o. Kañum ne kadi jaaynde nde haali koye six joueurs écartés, joueuruuji jeegom ɓe ngannduɗaa ɓeen mbaawata jeyeede e liste he. Sa udditi jaaynde Le Peuple Sport ma anndu six joueurs waɗaaɓe écarté. Eɗen keddi haa jooni e qualification de Coupe d'Afrique 2023, c'est 15 pays déjà qualifiés pour la phase finale. Haa jooni eɗen keddi e ɓe ɓe ngannduɗaa ko équipaaji 15 puɗɗiiɓe waɗde qualifié ko wiyetee pour la phase finale. Eɗen keddi e o mo ngannduɗaa ko kañum woni journal Stade. O haali koye Boulaye Dia waɗi blessé. O wi Formose Mendy kañum ne aussi koye forfait kañum ne tiindi. O wi kadi qui peut accompagner Koulibaly, hol baawɗo wallotirde e Koulibaly ko faate axe centre o. Diallo nena toon, e Niakhaté nen toon, e Seck nen toon. Sadio Mané kañum ne kadi arti e rencontre mo ngannduɗaa ko kañum woni Sénégal Algérie. Sadio Mané haali, wi kañum waɗi avertissement Algérie, anndiniiɓe kañum en ko ɓe golluɓe e balɗe fof ko ɗo ɓe ngoni, ɓe ngoni koye gollude. Ɗum noon haɓe cabbi ɓe ngannduɗaa ko kañum en ngoni Algérie ngam hollirde hol ko ɓe cabbi e ɗeɗon match. Haa jooni eɗen keddi kadi e ngannduɗaa ko qualification Euro 2024, les Bleus reçus 5 sur 5 et l'Espagne condamnée à battre la Géorgie. O ɓe ngannduɗaa France ene wone forme mum oɗo sahaa, koni Espagne kañum ne ene foti fiide ɓe ɓe ngannduɗaa ko kañum en ngoni la redoutable Géorgie. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe hettiyankooɓe Damga TV, ko ɗum ɗo wonnoo hoore jaayndeeji men. On calminaama, yo Allah hokku men ñallude e jam.